TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayonen Fulbe TV wari kam ɓamtawolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men musidɓe mi hiwri ke on kadi Fulbe TV ɗo komin musidɗo on kadi Jeetu Diallo yaadi ɗo e Abdoulaye Balo meɗen Soma ɗo jokke men tan mi yewtiɗa e président capital Fulago Seedy Déme mo annduɗa kanko tigi woni chief kadi mi sikki mara gisa ton Déme a hiwrama assalamu aleykum Jaaja Kajjatu mi salminima alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah e nelaɗo muɗum en tawama nde ñalande hande en beltorani ɗum Allah mi salmini on onon Fulbe TV naɓe ne mi weltanima on e argol mon ngol ɗo hande no feewi on jarama Jeef on garde ɗo noddon kam noddon lamɓe Fulɓe ɓe jewtidone mumen ɗum ɗo tan koyen teddugal e malal manggal nden eɗen calmina halifaɓe tabital pulagu ngal fop eɗen calmina mawɗo meɗen kalifa meɗen giɗo leñol ngol mbarodi leñol ngol woni Alhaji Samba Mbaalo eɗen ɗum calmina ha hande ɗo woni ɗo mbo nder galle muɗum eɗen ɗum mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah hande de ko weltare mawde Jaaja Kajjatu tabital pulagu noddi hande leƴƴi ɗi fof ara yetto hande yiida e lamɗo leydi o yetta lamɗo leydi o jarna lamɗo leydi o ko waɗani ko tabital pulago ko waɗani ko leñol ngol jettira ɗumin kamɓe o weltori in o mawnini in ha in alaɗo ɗum haadi nden minen mbawi wi leñol tabital pulago ngal Gambia leñol ngol heeɓi ko mawni e nder laamu Gambia e hande enen en mbiya hay leñol en kulani ɗo wiyede eɗen ɓuura heƴede enen en keƴi saabu laamiɗo leydi o mbo en heññori mbo en wattori mbo en tini mbo hemen yaadi nden alhamdulillah rabbil alamina en jettiri ɗum Allah no feewi Jaaja Kajjatu ko gonga hande ko meeting mawɗo waɗata ɗo machallah président on hewtani taw meeting fuɗɗaki kono honɗum taƴƴiniɗa wonata hoore yewtere nden yewtere hande de ko dame ɗiɗi damal gotal ngal woni yettude président sabu leyɗele aduna ɗe fof gonno konngol gotol si international noddi ɓe fof ɓe gona hunde wotere ha heddo Gambia si ɓe jeewona koye ɗiɗi tabital pulago ngal Mamadou Madou tabital pulago ngal Oumar Sombo Sisa tabital pulago ngal Seedy Déme ɗum wonno ɗo no haale kanko noon woni sababu o ɗeɗo tabite pulago ɗiɗi ndentindirɗe ɗe waɗade neɗɗo goto ɓe jiyodira ɓe gonta gootu tabital pulago gotal woni e nder Gambia hande nden leñol ngol ɓiɓɓe Fulɓe Gambia ɓene min kaldi min kawri e dow yomin noddu ɗum min jetta ɗum min jarna ɗum te Fulɓe fof punta kolla ɗum ɓe beltima ko waɗani ɓe ko eyyi gonga noon ɓe waɗi on gootum kono yeruɓe mi yewtidi ɓen ɓe holli weltare ko développement ji ɗi annduɗa lanɗo waɗi ɗum saabu siɗa ka dowri ga a fokkiti kombo lawgol moƴƴa ma ida jogui nayi ma business on fof no satti ɓa ko auto sa wi a yeyoyey mbiɗa andi tan fi ɓantare leydi ndin e hot darde Fulɓe ɓen kadi mi andi ɗum fof tawete murano andi ko wiyete ko ɓuuti holliri ko musata président Barrow tawi mbo liggo o holliri yimɓe ɓe jii hande sa jooɗima e moto Banjul a jippota koye moto he ha jotto ha ɗo welma fof e nder Gambia kala ɗo garɗa a lumbat ta a wona e nder féri aduna o fof yuɓɓodiri o waɗi ɗum fof taliji ladde nde jaaɗa fof ata toon godoron hande e nder Gambia on district ala e nder Gambia ɗo tali muɗum yettoyaki te la ko ɓuuri sattu e liggey e nder leydi si wona liggey lawol te alhamdulillah rabbil alamina on ɗon développement bo mo waɗi te mbo okki yimɓe leydi ɓe jaam ko ɓuuri ko sattude aduna o he leydi ko laamɗo okkuɗo yimɓe ɓe jaam o acci yimɓe ɓe jaam goto fof si lelima ɗaroto sa ñaami a haarat
sa sohli fofta foto ko jiɗɗa haalde a haalat nden ɗum ɗon inata ɗum ɗo ɓuri wonde développement mawɗo o ko accude yimɓe ɓe ɓe gona e cagge mumen neɗɗo fof no haala ko weli ɗum no yaa ko weli ɗum no waɗa ko weli ɗum ɗum ɗon koye développement mawɗo te on mbo ɗum hokki yimɓe Gambia ɓe ɓa e wowli fi freedom of speech gonga ɓeya mo kala e wowlu ko weli ɗum e on point ɗon ko ɗum wajotoɗa jama o ɓa yimɓe ɓen si okkama seeɗa ɓe ƴettat ha ɓurta ko mbajotomi jama o fode ko muñal adotomi wajade yimɓe ɓe ko yoɓe muñ sa muñi a heɓat geɓal ma kono noon mino ñaago yimɓe ɓene ɓe ndaara ko addata ko jam e leydi e ɓaydi laamɗo mo fooɗi yo jam wonɗo yo en mbad jam mbaɗen seeɗa jaadidiren gonden e laamɗo o liggoden e muɗum ndaaren ɓamtare meɗen ko nafata en enen e ɓiɓɓe meɗen janggo mbaɗen ɗum sa yeehi social media ji woɓɓe harano ƴatto hen hara noon laamu inni freedom of speech kono innani hen ƴattodir andi neɗɗo fof no nerani noon no mawnirta sa yi a ƴatto mawɗo a sohloyo mawɗo ma ƴatte min ko jiimi hen koko kam président Barrow wi ko tan o wi neɗɗo fof kala ko jiiɗa ko ɗum golluɗa ka gollani Allah yoɓatama ɗum koko golluɗa Allah yoɓatama freedom sa yeehi social media yimɓeɓe ɓe ɗum ƴattoɓe kala ko kala kono noon kanko omo yi ɗum ɗon yo acce ɓen ɗon yoɓe kaal koɓe kalata ko kamne o waɗa ko waɗata ko minne noon ko ɗon nangumi haaloɓe yo kaal golle ɗe golle e yo Allah wallu en waɗana en jaam jarama en ala juutinde ɓa ko programme suti aray mi weltike yewtudugal ma jarama boy musidɗen ko président capital Fulago noon Alaji Seedy Déme iwi ha Marakisa woni pottal ngal ɗo e nder Soma hara jarama ko jokkuɗon men ko Fulbe TV min e Abdoulaye Mballo woni ɗo mi yetta noon Samba Gueladio Mballo mo ɗo fewdo ɗo Sare Mamadi mo ɗo Gassa Gambia ɗo fewdo ɗo kono hectare waɗi o hewtani ɗo haray mbiɗa yettamo ko défense men ha min gewti ɗo ko jarama Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe